sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, yo goɗɗo haalu goonga, hay so tawi goonga on no haaɗi. A faami, yewteteeɓe goonga ɓen non ɓe yiɗaa goonga. Honɗum e daliilu haɗi ɓe jaɓa goonga? Na en wii tun yimɓe ɓe jaɓataa goonga, ronken wowlude daliilu ko haɗi ɓe jaɓa goonga on kon. Na ɗum hara en luttinii yimɓe ɓen kadi e kumpa. Haɗi yimɓe ɓen jaɓa goonga, ɓe fonndaa feewude. Banu Adama mo faalaaka feewude, o jaɓataa goonga. Toɓɓe ɗiɗi wonmi e wowlude ɗo. Toɓɓere aranere nden, si tawi opposition, opposant no Gine, Cellou Dalein kan no anndaa ko vrai opposant. Puisque kanko o jaɓaali fenaande. Si tawno hara na o opposant nun, hanno laamu ngun Gine jonnini mo miliyaaruuji, o ƴetta miliyaaruuji ɗin, o waɗa ko Lansana Kouyaté woni e waɗde kon. Kanko ko opposant. Opposant ko banu Adama dartiiɗo fii yo mo kala heɓu haqqe mum. Ko opposant ɓe ɗiɗo heɓuɗen taho la Gine. Ko Ba Mamadou oya, Ba Mamadou hari laamu ngun fewti mo, Fulɓe Fuuta ɓen sorti mo koyɗe ɗen fii taw laamu. Cellou Dalein ɗo kadi, miɗo tanƴini no woodi Fulɓe Fuuta wonɓe mo sortude koyɗe fii taw laamu. Menen non ko woni wo min wowlay, ko goongaaji ɗin fof min wowlay menen. Wiimi Ba Mamadou e Cellou Dalein ko ɓee ɗiɗo heɓuɗen opposant la Gine. Luttuɓe ɓen na ɓe opposant. Puisque ɓe jaɓay, ɓe luttuɓe ɓe jaɓay hannde fenaande, wono e haa janngo si ɓe tampii ɓe jaɓa goonga on. Wano o wiyeteeɗo jooni Aboubacar Souma, mo yahunooɗo ka radio RTS to faala piirude journaliste ɓe, anndi o meeɗi waɗde summa amanu summa kafaru. Parce que o meeɗi wiide himo soutenir Alpha Condé ka troisième mandat. Wonoy non haa gantinga o wowli goonga mo Gine en buy huɗi wowlude. Ko o wii ko mo ɓeeɗa tun woni e laamaade, ko ɗum haɗi leydi ndin avansa. O wowli ɗon goonga mo Gine en buy huɗi wowlude, kono hari o bonnino law, puisque o wiino himo soutenir fenaande. Cellou Dalein non e Ba Mamadou Banki Mondial, ɓe meeɗa soutenude goɗɗo e hoore fenaande, ko ɓe wiyetee opposant. Wiimi toɓɓe ɗiɗi addinmi ɗo. Si tawi ko wiimi no, mi gayn ton ɗon taw. Ko Ba Mamadou ko Fulɓe Fuuta salino, o sortunoo mo koyɗe fii taw laamu. Woɓɓe woni e wi'ugol woni en makko ko kaaɗo. Ɓaa haray on meeɗi yiide ka yaa ayyuhallazina Fulɓe Fuuta windi. Jooɗee ɗon. A Cellou Dalein kadi, no henani mi no woodi wonɓe takko makko wonɓe mo e sortude koyɗe. Mi naali on ko kaarijo Alla kaarijo de. Kono no henani mi no woodi wonɓe mo e sortude koyɗe. Fii honɗum? Banu Adama jogiiɗo population 75% fof ko Cellou Dalein sutini. Tawa haa jooni o laamaaki. Yimɓe ɓen ko haala tun ɓe woni ɓe ɓaawo kuugal. Ɓe alaa, ɓe wonaa déterminé. Si yimɓe ɓen wonii déterminé, wallahi azim, goɗɗo laamataako ɗo sinaa Cellou Dalein, sinaa ara o mayi. Si tawi non yimɓe ɓen anndi ko mema itta ɓe woni, wota ɓe naadu Cellou Dalein e problème, o heɓa problème, yo ɓe jokku haaju maɓɓe ɓe terto haala. Pullo Fuuta no wowla tun konnguɗi ko gollataake. Min non ko mi Pullo Fuuta, kono mi haalay goonga o. Hiɗen wowla tun ko en huwata. Allah wi ko honɗum, ko onon yimɓe gomɗinɓe, honɗum wowlanton ko on gollata? Allah wi yoni hutaare ko Allah huti on, ko wowlaton ko on gollata. 75% population no iwtiri ɓaawo banu Adama. Forcé o laamoto si tawi hiɓe faalaa yo laamu. Nde Afrique du Sud de suduno se Mandela laamoto o laamino. A faami? Gambi ɗo hombo woni dictateur ɓuri Yaya Jammeh? Nde ɓe desuduno Yaya Jammeh immoto o immino no ka. Fulɓe Fuuta ɓen ko haala wiltume ɓaawo kuugal. Ɓe finansata mbuuɗi, laamu heɓortaani. Laamu heɓortaani. Ko si goɗɗo ƴetti goɗɗum okkori goɗɗo, ɓe waɗa publicité, ɓe nakaari no okkori goɗɗo goɗɗum. Onon commerçant ɓe mon ɓen haɗi okkoron weelaaɓe ɓe. Ka onon ɗon tongana ittugol sadaka. Commerçant ɓe ɓen la Guinée, hiɓe ɓuri Sékou Touré mbuuɗi. Hiɓe ɓuri Sékouba Konaté mbuuɗi. Ko fii laamiiɓe en ɓen ngo mi woni e kontude. Hiɓe ɓuri Doumbouya mbuuɗi. Hiɓe ɓuri Alpha Condé mbuuɗi. Commerçant ɓe men ɓen la Guinée. Commerçant ɓe Fulɓe Fuuta, miɗo anndi ka woni, finansannooɓe Alpha Condé fii yo laamu. Commerçant ɓe Fulɓe Fuuta. Jooɗee e hoore mbuuɗi mon ɗi, wi'on on finansataa ɗi Cellou Dalein laamu. Ñande ɓe laamitii ɗo, ɓe bu'inay on onon e mbuuɗi mon ɗi. Wallahi. Kala saakutuɗo vocal ngal haa aduna Allah o fof nani ngal, yo Allah waɗu barki e makko, waɗa barki e ɓeynguure makko nden aduna e laahara. Mi répéta ko mi wowli ko. Commerçant ɓe Fulɓe Fuuta la Guinée, jooɗee e hoore mbuuɗi mon ɗin, awloɗon ɗiya, naɓon ɗiya Europe maroyon. Haa ñande ɓeya formi gouvernement laami, ɓay kamɓe hiɓe anndodiri, kamɓe ɓe alaa e haalawi. Ko wonɗen ɗo e haalawi kon, haalawi ko nafata. Taw on finansan Cellou Dalein o laamoo dey mare e mbuuɗi mon ɗi. Ñande ɓe laami o, wallahi ɓe bu'inay on haa mbuuɗi metti taw. Wassalam. Répéta haa timma laabi tati. Commerçant ɓe la Guinée, jooɗee e hoore mbuuɗi mon ɗi. Miskinɓe ɓe alaa hay mbuuɗu no ittude sadaka finansana parti mum fii yo ɓe gaño. Onon ɗon jooɗi e hoore mbuuɗi mon ɗin, hay e hoore mbuuɗi mon ɗin haa Mamadi Doumbouya en lammina goɗɗo. Wallahi summa wallahi. On tigi bu'inay on haa ndaaro nokku ngootu jatta mbuuɗi mon ɗi. Vocal ngal ko yo goɗɗo waɗu ngal, commerçant ɓe ɓen nana ko mi wowli ko. Ɓay si waɗoyi, ɓay pelleti waɗay. So on salike tambaade Cellou Dalein haa o laamoo, haray Guinée en falji siratal mustaqima o. Ɓee ɗoo tanki hiɓe laami leydi ndin awansata. On sikkay non ko fenaande. Banu Adama duwaaɗo ñaamude, duwaaɗo yoɓeede 1 million lewru. Si tawi o yoɓaama 1 million, o wujji 1 milliard. duwanooɗi naatoyde ka keesu ko leydi ndin gollire, honto leydi ndin avansata? Ka on yi'ata, on nanata. No jeyaa e ko tampini Gine en anngal faamu. Pisa ɓe senndidiraaka bula e baada. A faami, tawi ma Allah l'UFDC e jogagol mum yimɓe. Si goɗɗo laamike hikka, hara na Cellou Dalein, hara Cellou Dalein no wuuri. Haray yimɓe ɓen anndi partisan ɓe Cellou Dalein iwtirnooɓe ɓaawo makko no kella ɓen, haray ko yimɓe bonɓe, fenooɓe. Sinaa ɗum, Mamadi Doumbouya en waata lamminirde goɗɗo bandiyagal Gine, hara jogiiɗo yimɓe ɓen on laamaaki. Pise si yimɓe ɓen fof woni déterminé, wonɓe Libéria, Sénégal, Angola, fof naata Gine. Wi'a forcé ko mo men faala yo, mo men wootani on laamoto. A sikka goɗɗo no suusi wiide ɗum ñett. Sinaa ɗum ɓe tawa yalan ɗon ka palais. Si tawi ko goonga l'UFDC no mari yimɓe, Cellou Dalein yo laamu. Si tawi malla ko yimɓe jogiiɓe kundule e ɓaawo kuuɗe ɓe o jogii, yo terto fii laamu. Mi répéta nde toɓɓere wonde important ɗo. Partisan ɓe l'UFDC. Si tawi ko goonga hiɗon wonani Cellou Dalein, taw on jaɓu goɗɗo laamo haranaa mo population on wootani o, kanko Cellou Dalein. Si tawi noon hara on fenay, ko na Allah huloton ko mayde, ɓuttinano yimɓe naaton ka galleeji mon, joɗɗon yaron ata fijidon e rewɓe, tertoɗon haala. Allahumma salli wa sallim.